bandiraɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mi salmini moni kala inde mum tawne wonde yettode mum sikki ala ko musidɗo mon Djiby Ba e yewtere meɗen ɗimmire deftere firo Qur'anil Karim nde musidɗo meɗen Kader Ibrahima Ka waɗani en bandiraɓe tedduɓe ɗum noon ketki jaam mbaɗe abonné onon heɓɗotoɓe hettotoɓe yewtere nde to YouTube to Facebook to TikTok onon hettotoɓe ɗe to banggue statiji onon ne kullire belemmaji moɗon walla ñiŋoje moɗon walla peloje moɗon foof noon ene hen saabu baɗo o wona bawɗo ala woni koye ekkade fuɗɗorade mi inde Allah joom yurmede aduna e lakara jettoɗe godini jomiraɗo joom binde joom yurmede huftidinde e heeride jeyɗo ñalawma jobdede diina ko an tan rewete ko an tan ñaguete ballal rewnu min e lawol poccigol lawol ngol mbaɗɗa nemaji e dow munen taw wona lawol ɓen tikkanaɓe walla majjuɓe lawol ma ya jaab an jomiyam ko an torimi ballal fuɗɗorade mi inde Allah joom yurmede aduna e lakara wi meɗe moolo e o tabɗo yimɓe kalfuɗo yimɓe jeyɗo yimɓe faade bone o bonɗo jawɗo e nder bonande muɗum danda kam faade e ɓe wuttoɓe hendu bondu e nder ɓerɗe yimɓe so yiɗi yo won jinne walla wona neɗɗo ɗon noon ko suratu woni simore wiyeteno qul a'udhu bi rabbin nas sen gari to qul a'udhu bi rabbil falaq fuɗɗorade mi inde Allah joom yurmede aduna e lakara wi mi molima o tabɓo subaka faade bonnoɓe e bonɓe o tagi dandam e nde ñiɓɓere jamma hulɓinide danda kam e ɓe wileɓe wuttoɓe piɓi danda kam faade e o baɗowo bone e nde o waɗata ɗum nde qul huwa Allahu fuɗɗorade mi inde Allah joom yurmede aduna e lakara wi ko kanko tan woni Allah ko goto Allah kala komin jiiɗi ko an tan ñaguete ballowo kanko jomiraɗo o jibinani o jibinaka ala mo foti e windere nde o tagui bandiraɓe tedduɓe musidɓe rewɓe worɓe onon sukaɓe e mawɓe onon hettiyankoɓe ndeɗo yewtere mboɗo yetta goto kala e inde mum mboɗo yetta goto kala e darde mum mboɗo yetta goto kala e neɗɗago mum mboɗo yetta goto kala e hakkilantagal mum en torima Allah ballal an joomam dandumin e kulol ballamin e jamaragal tinno koyɗe amen dokkamin powgu e yeeso ɓe hefereɓe on jarama